Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo balawo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkamisa balɗe ɗiɗi e lewru setto hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom kumpitoɗen ko jaydeji men dawi gaddi e dinguire men e ndeɗo ñalande jayde le quotidien de dawi ko e hono o galle biyeteɗo CTR tawa noon kambo jogui tigui tigui ko yowoti e laana jordi woni TRD hono mbo jogora gila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ha taki jayde windi ko gestion de la CTR la quinte gagnant les 5 plus gros salaires se partage plus de 300 millions de francs CFA hina wayno de on ɗon galle de yimɓe jawoɓe ganduɗa de kamen keydimo gila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ha joni de ɓe peccitiri ko tolnoto e capanɗe jeegom million aji tawa noon koɓe jowo tan ɓe poti noon tigui jayna de adde ɗum hande e ɗerewol mum adunol jayde enquête de wi ko aduna o foof de hombo jertiɗo ɗo mbo tolni ɗum noon sababu o ko wolde nde ɗe ganduɗa kam nde woni toon hakkude Iran e États-Unis woni lesɗele dentuɗe isi noon e Israël noon tigui jayde nde windiri ɗum guerre en Iran alerte rouge sur le riz nden fayre noon nde abbati e jahgo jaam sa renaki de ko faye e maaro kam ma ɗum sattu tigui e nder aduna he saabu noon nden wolde ma tak tigui kala ko fayi e ko yoɓate gam tege e laaɗe ndiyam ma coggu ngu ɓesde ma passe o ɓesde ha taki noon kon maaro siko nari immo toon to ende ko ara e nder Sénégal walla nder Afrique ha tegte e lesɗele aduna ɗe de ma coggu ngu ɓesdo saabu noon ko naɓata ko maaro ko coggu ngu ɓesdama isi noon jayne nde ɓesdi hen ko kala ko fayi e ndoyam ɗum ne coggu ɗum ma ɗum ɓesdo woni énergie isi noon kala ko fayi e engrais waɗete e guese gam maaro ko wawa moƴƴu isi noon ko wawa ɓendu ko jagui ɗum ne coggu ngu ɓesdima ɗum foof noon si ɗum fottitinama ma tak maaro de sattu e nder aduna he isi noon ina wayno laamu Sénégal de ƴetti hen darde waɗde fayida mantinide gam tigui maaro remote ko e nder Sénégal de ɓe balla ɓen ɗon remoɓe ko ha janggo jaam tawa Sénégal tinata ɗum o jayde yanke biyeteɗo noon portel kaño tawa noon hakkille mum hombo yuɗɓi e ko fayi e ɓamtare e kisal de wi ko sikka tawi tan nde ɗo wolde woni on ɗon guerre dewɗo hakkude Iran Israël e Amérique simba ɓooyi de ma ɗum addu caɗele mawɗe kewɗe e nder aduna he e wiide jayde enquête jayde le parlement de wi ko duuɓi ɗiɗi omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de hombo woni e hoore lesdi Sénégal ɗum taki noon de ɓeta ƴeewa ƴewtidade kam mo ganduɗa kam woni hoorejo lesdi Sénégal de mboni hirjina keyniɗo o jagorɓe lesdi Sénégal de woni Ousmane Sonko saabu noon tigui jayne de windiri ɗum en deux de sa prestation de serment et bilan d'étape du travail gouvernemental Diomaye Faye en sens Sonko hino wayno de Diomaye mboni welno tigui omo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko jayne de ɓesdi hen je félicite le premier ministre les ministres et secrétaires d'État pour les efforts consentis afin d'accélérer le redressement du pays hina wayno tigui de kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye de yetti o mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko fahantini yettiɓe joguiɓe jagorɓe lesdi Sénégal isi noon witeɓe secrétaire d'État en e darde mumen isi noon e muñgol mumen e kala koɓe mbawi wadde gam abbinde lesdi Sénégal yeeso isi noon ɓamtude lesdi Sénégal noon tigui jayne nde windiri ɗum e ɗerewol mum adunol jayde Sud Quotidien de arti e ko ganduɗa ko kam ɗum woni ko tolnoto e capanɗe tati e jeeɗiɗi milliard uji ɗi ganduɗa ɗa heeɗi ponno ɗaɓɓire ko ganduɗa de kam ɗum woni ko naɓata ndoyam e nder guure dowri he ɗum noon jayde nde windi ko projet d'électrification rurale 37 milliards de francs CFA sous le feu des controverses hina wayno de pooɗe nduure soro bosole e si noon tottanmi tottuma ɗum de rewi e hakkude ɓe ganduɗa de kamen jogui hande galle biyeteɗo ASER AEE Power EPC ɗin galleji ɗiɗi de hande ko e duko mawgo ɓe goni abbiti e mbiɗen ɗen ɗon koppereje kewɗe ɗe ganduɗa de ina wayno ɗe natnaka ɗo ɗe potno natne ɗum noon wayino ko omo ganduɗa kam heyni hande ASER de kam yalti fottiti e ɓe ganduɗa kamen goni jayde yankoɓe de gam laɓɓina tigui ko tawi ko ɗon e nder on ɗon galle ko yakka ko ɗon e koppareje isi noon ko fotno ko waɗe e ɗen ɗon koppareje tawa
ɗum waɗaka kam de Jean Michel Sène de addi hen ko laaɓi e si noon hina wayno omo ganduɗa ka woni ceerno Alassane Sall tawa noon bolle ɗe e hakkude mumen ɗe ndewi hina wayno kam ne jaɓani ha takimbo kala wiide ma kalmoyo oya to cuuɗi ñawirɗi e wiide Diayndé Sud Quotidien. Diayndé en relief kam artiko e ngal ñeñal e bawal e miijogol ngol ganduɗa de o biyeteɗo Bougane Gueye Dany ɓiɗɗo Sénégal waɗi ɗum tawa noon homo ɗum abbini e dufol ngol ganduɗa de ngol dufol de si tawi debbo hombo woni cowiɗo siko humima ngol ɗon dufol de hina wayno tigi ma Allah walla ɗum ha heɓto tawa dañata caɗele goote e si noon tawa ɓiɗɗo mum ne dañata caɗele goote ha taki Diayndé windi ko innovation médicale africaine, une consécration mondiale à Genève. Bougane Gueye Dany décroche l'or avec Baby Bloom, la ceinture intelligente qui peut sauver des vies. Hina wayno tigi de ngol ɗon dufolde woni on ɗon ceinture de siko tawi tigi mbo humama jombo kumiɗo mbo o de wayino ko ma Allah musal ɗum noon ko toon to Genève ɗum teska ha taki kam Bougane Gueye Dany de weeɗama hen gartam mawɗam woni médaille d'or ɗum noon ko weltare mawde ɗum addi e nder Sénégal e si noon hollitta ko ɓiɗɗo Sénégal hombo jogui ñeñal manggal te ko kala ɗo yaahi e nder aduna he hombo wawi toon hollirgal ɗon ñeñal ha taki de kam Bougane Gueye Dany de weeɗama toon diplôme ɗerewol kollirat ngol de ñeñal mum e si noon weeɗama médaille d'or woni médaille mo ganduɗa de kombo kanŋe ɗe ganduɗa de ko baɗɗe fayida e wiide Diayndé en relief. Diayndé Libération de arti e ko kewi ko e dow o mo ganduɗa ka woodi As Dione ɓurno lollir As Hasida tawa noon ko janggowo tigui kasidaji woni jikrowo kam de ko yowti ko e mbiruji gora débat de hina wayno de jaaɓi kam waɗatno ɗum ko wiyete kam e Pape Cheikh Diallo de waɗi goɗɗum ko ganduɗa de ɗum yaltinama e on ɗon alhaali tawa noon hombo leloda e worɓe woɗɓe ɓe ganduɗa de ko nder Sénégal ɓe goni noon tigui Diayndé windiri ɗum sa relation avouée avec Pape Cheikh Diallo, l'arbre qui cache la forêt. As Dione au centre d'une filière. Ina wayno tigui de si sukkama sukkitade kam o mo ganduɗa kam woni As Dione de wi woto mo ganduɗa de hombo liggotono toon to Sénélec mbo Mbacké de kam hombo lelodatno e mum fataki on ɗon jaggama de e si hina waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa de kam wonɗo sagata mumen tawa noon koɓe worɓe ɗo e nder Dakaru ha joni noon Diayndé ɓesdi ko auteur de fausses accusations d'homosexualité. Le tiktoker Baba Gana Thiané alias Général Galsen arrêté par la DSC hina wayno omo ganduɗa de kam woni Gana Thiané tawa noon hombo ɓuuri lollir Général Galsen kamne de jaggama e on ɗon alhaali jowiɗo e gora débat en de gor kati débat en e wiide Diayndé la libération. Gasmiriten no ɓindo Diayndeji men de ko record tawa noon ko Diayndé de yiɗi wi ko e coftal ɓalli de hina wayno Sénégal de woni kippu Sénégal omo ganduɗa de mbo waɗi liggey mantaniɗo e lewru mboyi ndu jaltuɗen de woni lewru mars hina wayno de si ko ɓetama ɓettade wayino ko Sénégal waɗi hen liggey mantaniɗo pattam lamo noon tigui Diayndé windiri ɗum bilan du rassemblement de mars. Les Lions redémarrent bien, un secteur offensif bien portant, 2 buts encaissés, un bloc compact, 26 joueurs alignés, le pic pour Mo Sarr hina wayno tigui de Diayndé de wi ko nogas e jeego baɗatɓe fukko kusguel tawa noon ko e barol e Sénégal kamen de ɓe naati e tigui ɗen ɗon kawte fukko kosguel e si noon hina wayno e nder lewru mboyi he foof baleje ɗiɗi Sénégal ƴetti woni bituji ɗiɗi tan natna e si noon ɓeɓe ganduɗa kamen keedi yesso de kamen kam koɓe mbaɗi ko hay goto wonta ɗum yejjitte e si noon hina mantani e wiide Diayndé le record. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Diayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande. On jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. On duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.